Eyi, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E banndiraaɓe, sehilaaɓe janngiyankooɓe, ene wayno kadi en ngartii e winndannde men tataɓiire. Haa jooni, harfeere jaa mawɗo tokosere tan njanngeten. On kollanooma noon jaa o, on kollanooma jaa o mawɗo tokooso ko nii foti. On naanni heen a, on naanni heen i, hannde kadi eɗen naanna heen e. Wadde kala ko njiiɗen no wayni, ko jaa o addi e o wiya je. Oɗo jaa so wonde oɗo e wi tan jee. Ko wayni a, e adi mbiya ej, ɗo mbiya eej, ko ɗo haaɗi. Ay oɗo kanko woni ɗo. Ɗo ko kanko tan ɓeydi heen, ko machine o ɓeydi oɗo. Kono kanko noon, ko kanko woni oɗo. Jej, jeej, jej, jeej. Nganndon ko oɗo tan woni oɗo. Woni oɗo. Wadde ɗo ko je, ɗo ko jee, ɗo ko ej, ɗo ko eej, ɗo ko jej, ɗo ko jeej. Ɗo je, jee, ej, eej, jej, jej, jeej. Ɗo ko je. Kala ko wayni, winndira ko wayni, wi je. Kala ko wayni, jee. Kala ko wayni, ej. Kala ko wayni, eej. Kala ko wayni, jej. Ko oɗo woni oɗo. Jej. Ɗo woni jeej. Ɗo woni jaa mawɗo. Ɗo woni jaa tokooso. Ngara mbiya je. Ɗo mbiya jee. Ɗo mbiya ej. Ɗo mbiya eej. Ɗo mbiya jej. Ɗo mbiya jeej. Winndannde mon tataɓiire nde, ɗum ɗo toon njannguɗon heen, Dental Diine TV, mo jeyanooka e jiɗɗo jeyeede heen, ngara mbaɗa abonné, naata, njeyeɗa heen e janngooɓe jinngooɓe. Numéro mon nani, 77 906 14 81, mbaɗon balle jinngere. Nde mbi on, jaa mawɗo e jaa tokooso. Hannde ko e naanna heen. Je, jee, ej, eej. Ɗo woni ɗo. Wadde jej, jeej. Ƴette kuɗi mon e karneeji mon, mbaañitoɗon janngon ɗigga. On koola koye mon, ƴeewon baawɗo ɗakkol seeɗa makko, o holla on. Allah walli on, on ngayni hankadi jaa, masiraaɗo a, on ngayni jaa, masiraaɗo i, on ngayni hannde kadi jaa, masiraaɗo e hankadi ɗe gasi, gasi. Alluwa kala garngal, a janngi ɗiggi, a waawi, anndoyte a waawi tan, ko so winndoyaama ko wayi noon, a janngaani, annde a waawaani. Yo Allah wallu, kadi yo Allah newnu, yo Allah reen. Ko musidɗo mon, giɗo mon sabu Allah, Yaya Ly ko Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamin. On njaaraama, wassalam.